awdi men di surtout tan hannde cilli hanji jeermum o ji lumum jogi o enen hannde haysen mbawa yettade toon ɗum yuuɗe hannde jeermen nde so neɗɗo fini tan ƴetta lahal ma walla fumudi ma kucca jeere nde ɗo woni jeere Dimath nde moƴƴi noon ko yimɓe ndenda ko gootel kantungaji fuɗɗi mahed so tawi kantungaji mahama yimɓe jooɗa ndenti hoto gootel en jeeyi jeere nde hen wuuri ene wayni ko maade pen perdu wadde noon ɗumɓmahi kantungaji hayso ko lamɗam eɗen jeeyo mesel sa fini kuccatoyɗen e jeere nde jooɗɗa gona yeey économiquement ko wuro ngo warata kuste wuurata jeere nde vraiment yi kantungaji machallahmama ha yooɗi donc en jetti hen vraiment allah hoccuɓe fartan e doole wadde made heddiɓeɓen yettinde gara mbaɗa hondani yeeso kadi soko maha ko aussi ñaaji ɗen ko yoɓe mbaɗa hen hunde voilà yo waɗe hunde oppi le plus rapidement possible par ce que ko ɗum wurrata wodi hay jeerde nde enen jatta allah enen jatta ardende enen jatta aussi honorable aissata hamme dem par ce que jeerde so tolnima ɗo kanko waɗi hen jungngo makko waɗi hen jungngo c'est à dire ko kanko ñaagi éco village arnoɓe ɗoy mbelma jokkiti jeerde a hunde de 3 millions de français par ce que ɗum woni oɗo ko jiɗon ko ɗoy vraiment enen jatta men kanko ne fewi en jetti aussi dendagal bandira wannoɓe ɓuuɗi men e nder jeerde ɓe jii kantungaji men kantungaji men machallah fuɗɗima darade wadde fitti ko yimɓe timmi so tinnima seddan eyyi so tinnima tan ɗumina tawi rewɓe rewɓe dari kañumen fii fof kala ko jogi hayso laale lamɗam ma gaddu ɗo jeere nde jeey ɗo ha miji jippo eyyi eɓen ɗo eɓe mboya waɗede recensé so tawi yeehi ha ɓooyi soko jarii jooɗtoɗɗo fof anandi wooda ko walla ɗin sooda marsi ndi anandi ɗum yeey ɗum fof machine waɗi ɗum ko jeere nde e soodi ARD waɗi fodde waɗi jingere soodi frigojoji ɗiɗi anande pour cakkude soodi en waɗa hen yeyde wuro ngo kono noon so tawi woni jeere rendata yimɓe jaata jeere sa ƴetti tewne won fuɗɗinoɓe ƴettu gertoɗe ne mbaɗa hen kono won noon jiita ha goto finalement tan gotti woni frigoji ɗi joni ɗiɗin ɗo jooɗi ki valeur te liggaki ma en garta hen soalle jaɓi inchallah ma en garta hen hadimannaɓe ganda kadi hono woyi ɗum fon huccine alama seydi vraiment kantinaji ɗimen fuɗɗo mahede taw kala allah eyyi kala mbo suwa maade kantinim yo arma kala mbo suwa jokkiri yo artan ɗumen oɗo kantin ɓe sikki ko kantin hammaki amar jiggo ɗon jeɗi ɗoyi d' accord